فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غير الله جابر كسرتي وقرأي باب الغير يا رب لم يفد لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أحييكم تحية الأخوة الإسلامية، تحية أهل الدنيا في الدنيا وأهل الجنة في الجنة. أحييكم على الجميع المهاجرين والمهاجرات، أجمع لكم أو جمعنا الله لكم بتحية واحد، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابة يبقى Jamil TV onon fof on calminama, on juurama, on du'anama, on ñagama du'aw. Dendangal yeɓoɓe Thiarén Lamaram e dendangal yeɓoɓe e gure taariɗe ko wayno Sinthiou Bandouli en, Saare Mamour, Saare Sutura, Bitima Sama Tukulor, yahanma ha to Fas, yahanma kadin ha Welingara Waalo, Saare Mamoud, yahanma Jissa en, yahanma ha joni Passy, yahanma Bandulu, dendangal bandiraɓe fof yehi ha Dakaru to bandiraɓe wonɓe ɓe toon ko wayno jinnaɗo meɗen Alaji Ahmadou Dia e dendangal bandiraɓe wonɓe Dakaru fof on calminama, on juurama. ɗen calmina kadin directeur o e technicien on fof min calminiɓe, min juurimaɓe, min mbi on wondeno yo jaam won e moɗon. Eɗen continue ha joni émission meɗen mo mbaɗaten o e korka he, woni ko gandanɗa hoorema saabu korka ko hunde teddude, ko hunde ko Allah jippini ɗum, farli ɗum ha joni e yimɓe he, woni ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, woni lewru Qur'ana, woni lewru nawafil, woni lewru ha joni arsiga, woni lewru cellal, woni lewru dewe Allah, woni lewru jottinnaɗɗo neɗɗo e Allah, woni lewru ha joni jottinnaɗɗo neɗɗo ha joni e peewal. Nden noon eɗen ñaago Allah yo Allah yottini en e nduɗɗon lewru. Eɗen ngara e njuulu ko hunde nde gandanɗa hoorema ko hunde teddude, ko hunde mawnde. En gaccirino ɗo Allah tabaraka wa taala wiyata ɗo wondeno ha joni julde ko yankinare gila e ruku'aji muɗum, gila ha joni e sujutaji muɗum, gila e jonɗe muɗum, jomum yankinano Allah, anda wondeno Allah na yeeso muɗum. Saɗa juula ya ittu kala ko woni e ɓernde ma he aduna, so waɗi tawna Allah e nder ɓernde ma he. Allah tabaraka wa taala o wi Qur'an, o wi ya ayuhannasu ubudu rabbakum, onon yimɓe ndewe joomon. Holi on joomirawo? On joomirawo allazi woni on halaqakum tagɗo on, ko on rewete. O tagi on wallazina e ɓen min qablikum gadiɓe on. Allah tagi on, tagi adiɓe on. La'allakum beeli onon tattaquna, oɗon kula Allah. Ay holi on ha joni Allah allazi kanko woni on ja'ala lakumul arda firasan, baɗanɗo on leydi ndi bestantiri. Allah ko on rewete. Allah baɗanɗo on e leydi bestantiri, o wertani en ndi ha ko kala ina hen daro, neɗɗo ina hen daro mumunteji,
o otoji kala ko dabaji nani e dow leydi on ɗon Allah ko on ɗon poɗɗa rew ɗum taki o wi allazi ja'ala lakum al arda firasan holi on Allah o baɗanɗo on wa samaa bina'an o waɗani on asaman o ko bildi o waɗani on asaman on bildi ndi gandanɗa hoore ma ndi yanata e ndi wawno yande e dow tagore nde kono Allah nangi nden ɗon on Allah kanko woni reweteɗo ɗum ɗon yonani wa anzala min as-samai ma'an o jippini kadin e asaman he ndiyam ɗum ɗon yonani fa akhraja bihi min as-samarati o yaltini e ndiyam he yo e leydi he o yaltini hen kadin ha joni ɓesnoje kala ko ina laya kala ko ina ñaame ina laya yo ko layata fof Allah waɗi ɗum e leydi he e asaman o jippini ndiyam muɗum Allah yaltinan ɗum ko on Allah tabaraka wa taala ko on woni ha joni deweteɗo ayi ɗum ɗon noon Allah waɗiri ɗum fof risqan lakum ko ɗum arsige mon nden noon tawdi wayi noon Allah waɗani en ɗum waɗani en leydi ndi wertani en ndi waɗani en asamanuji ɗi jippinani en ndiyam yaltinani en ɓesnoje yaltinani en ko kala nden noon Allah tabaraka wa taala wi fala taj'alu lillahi andadan wata mbaɗane Allah ha joni dendidiɗo nangude Allah mbaɗa Allah e goɗɗo ɗum ɗon ha joni Allah tabaraka wa taala wi omo yaafa kala ko neɗɗo maccuɗo o waɗi omo ɗum wawi yaafade ha woodi rendidinde mbo e goɗɗo nden noon fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun wata dendidine Allah e goɗɗo tawa oɗon gandi ayi Allah tabaraka wa taala o haali e hadisul qudsi nala sallallahu alaihi wasallam wi Allah haali e hadisul qudsi o wi ha joni wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in habbu ilayya mimma iftaratuhu alayhi mana maccuɗo o rewani kam ɓadoraki kam ko ɓurmi yidde e ko parlumi ko e dow makko ayi Allah o wi ha joni wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil o wi serani maccuɗo o omo ɓadoromi nafileji ayi nafile ɗum nafata ko juuluma ngu woni farillaji ɗi Allah farliɗi e ma ko wayno julde subaka e julde tusubar takkusan futuro geƴe ɗiɗo waktuji jowi kala ko manki e majji tawa nafilaji ɗi so ngari timmintina ɗum ko ɗum nafila nafata ɗum taki o wi Allah tabaraka wa taala wi lillazina ahsanul husna wa ziyada o wi ha joni hatta ahabbuhu nabi sallallahu alaihi wasallam o wi Allah tabaraka wa taala o haali e hadisul qudsi o wi neɗɗo serata ina ɓadoromi nafileji ha mi yiɗa mbo ha mi wonta mbo njuulu e teddude muɗum njuulu e mawnude muɗum Allah tabaraka wa taala o wi nalaɗo sallallahu alaihi wasallam wasjud waqtarib juul ɓadoɗa mana hollirta ɗon wonde no neɗɗo saɗa juula ko nden ɓadotoɗa Allah ɗum taki o yimɓe wasjud waqtarib sujju ngam ɓadoɗa hombo Allah tabaraka wa taala kala ɗo neɗɗo ñimni njuulu ina juula ko ɗon ɓaɗiɗa Allah haka kala ko ñaaga ɗon tan ma Allah jaabini neɗɗo noon Allah tabaraka wa taala o waɗi neɗɗo ko dewowo Allah kala mbo rewata Allah a wona neɗɗo Allah o waɗi neɗɗo tan ko dewowo Allah kono noon e zahiran noon neɗɗo enen jiiroton ɗum ko jahowo o kono Allah noon yirani ɗum noon Allah yirani neɗɗo ko baɗanaɗo o ruhu ombo yaha ombo humta hajuji makko ala Allah waɗi neɗɗo ko dewowo Allah ɗum taki o wi ɓe anduɓe ɓe mi fal insanu yahsulu min al insaniyati neɗɗo ina heɓa neɗɗankagal bi qadri ma yuhassilu lahu min al ibadati fodde ɗo tolniɗo e dewe Allah ko ɗon neɗɗo heɓata ha joni neɗɗankagal makko allati khuliqa li ajliha ɗen dewe Allah ɗe ganduɗa hoorema ɗe mbaɗira ko sabunde o waɗira ko sabunde ɗen dewe Allah faman qama bil ibadati haqqa al qiyami faqad istakmala insaniya al kamilati al haqiqati o wi kala mo ganduɗa hoorema a darayima e dewe Allah he haqqe darugol
neɗɗankagal maɗa timmat gonga timmude. kono noon so neɗɗo noon rewata Allah o wonat insanan suwariyan kono o wonata insan haqiqi ko insan e mbaadi o wonata kono o wonta insan neɗɗo e gonga sabu Allah o kalkili neɗɗo o waɗi neɗɗo o ko dewowo o Allah kono mo rewata o Allah ha joni on o wona neɗɗo ha Allah sifori heferaɓe ɓe o wi kanko Allah tabaraka wa taala wasafa al kuffar in hum illa kal an'am o wi kamɓe ɓe gonani so wona nemoraji woni be en baali en Allah yawi ɗum yehi ha ɓoy sa o wi balɗaccu hum kamɓe addallu sabilan kamɓe ɓuuri majjude e lawol nden noon neɗɗo mo rewata Allah on ɗon Allah nangiri mbo ko ɗo nangiri ɗo mbeewa Allah nangiri mbo ko ɗo nangiri ɗo nagge Allah nangiri mbo ko ɗo nangiri ɗo puccu Allah nangiri mbo ko ɗo nangiri ɗo mbabba Allah nangiri mbo ko ɗo nangiri ɗo e dendangal mumunteji ko ɗon Allah nangiri mbo ɗum taki Allah sifi addi sifa e hefraɓe o wi ha joni in hum illa kal an'am bal hum addallu sabila kamɓe ɓe gonani so wona koɓe bey en baali en koɓe nemoraji Allah wi ɗaccu bom kamɓe ɓuuri majjude ha joni bey e baali nden noon neɗɗo so rewata Allah ko mbewa ɓurol ma neɗɗo so rewata Allah ko mbabba ɓurol ma ko puccu ɓurol ma ko fof ko ina yaara koyɗe nayyi ko gañum ɓurol ma ɗum tagi ha joni Allah tabaraka wa taala o wi waman yatihi muminan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ulya kala garɗo aɗa woni julɗo aɗa golla ko moƴƴi Allah tabaraka wa taala wi ɓeɗo de ɓe dañi darajuji mawɗi towɗi ayi fal amalu saliha noon golle moƴƴe mabniyatun alal iman mana golle moƴƴe ɗum mohoto tan ko e limanegal tawi tan a wonani neɗɗo limanegal a wawa gollu ko moƴƴi kono noon limanegal ngal ne ko imanu sahih ko limanegal cellungal ayi limanegal cellungal noon tarfa'u sahibuha ila darajatil ulya ina nawa jomum ɗo to martabaji towɗi to ko toon ɗum nawata jomum ay Omar ibn al-Khattab radiyallahu an o dañino liggotoɓe so yamiranno ɓe so ɓe jeehi ɓe liggoyo o nelata e maɓɓe o windata e maɓɓe wiyaɓe yo ndewe Allah masalan juule kala cagginoriɗo juulu a saggidorto gollal goɗgal ngal wona juulu nden noon wala kulli haal neɗɗo yo won juulɗo ɗum tagi nelaɗo sallallah ɗum taki ha joni iza salla ahadukum linnas fali khafif ay juulu ne ina dañi ha joni haqqeji neɗɗo saɗa julna yimɓe wala kulli haalin ya hoytin seeɗa sabu sahabiyo goto biyeteɗo Mu'as ibnu Jabalin radiyallahu an o feeri ardade e jama nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam taw noon ko juulu fajiri wonno mana subaka o ƴetti ko suratul baqar nde o ƴetti suratul baqar ɗon gandi suratul baqar ina juuti ha ganna simori wiyete nde baqar inde juuti ha ganduɗa hoorema nani hen aya sah wiyama qur'ana ha hawri ko on aya ɓuuri juutde woni ya ayuha allazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin ila akhir al aya wiyama on ɗon aya ɓuuri juut nde o ƴetti suratul baqar omo julna ha ɓooyi waaji goto no wonno e nder dental he on wosti yehi julni hoore muɗum yehi lawol makko joni noon wan yinoɓe mbo ɓe mbi nde Mu'as ibn Jabal pari ɓe mbimo Mu'as oɗede kanko o juldanno ema ha ɓooyi o acci juulu ngo yehi o juuli o yehi Mu'as wi on de ko nafiqe Allah waɗi noon kan haala ka yehi ha ka yettoyi waaji o ne haala ka mettimbo o wi ɗum ɗo noon ma o yaha ha to nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o kalmoyo Mu'as ko wi ko nafiqe sabu omo juulanno juulu ngu ne juuti te kanko o wawa ɗum o julni hoore makko yehi Mu'as wi ko nafiqe ha saare nde fof watti wiide ko nafiqe o yahat ha to nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o kalmoyo toon Mu'as ibnu Jabal nde waaji o yehi to nelaɗo kalmimbo haalade won nelaɗo wimbo ala a wona nafiqe de o wi noddanam Mu'as nodda
nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wimo ya Muaz a fattani ya Muaz ndax ana addat fitna e nder diine he sabu sa waɗi noon joni ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ɓe jinno julde e ma fof ɓe gaccanma ɓe jaaha nden kana an kam ne juulata wa samsi ala ɗon walla sabisma rabbika al ala ala ɗon kono aɗa yaaha aɗa nanga suratul baqara ɗum taki noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi saɗa almo yimɓe fal yuhaffif o nani hen ha joni fawaɓe nani hen jomiraɓe hajuji nani hen ɓe cellani nden saɗa ardo yimɓe ya ɗeɓ hoytinde seeɗa saɗa juula an tan noon nelaɗo sallah sallam wi ya juulno welirma nde noon ko okkamɗen koye waktuji no wayno timmi allahumma ij'alna min almuttaqin wala taj'alna min allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. فلا بد من شكوى إلى الله قربتي فما لي غير لا يجابر كسرتي وقد